Assalamu alaikum bandiraɓe yiɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Thioubadou Ɓuddu windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasili men Nouroudine Hamad Aliouraki en ndewe makko en juurima dendagal serenɓe Fuutankoɓe en garti ɗo kadi hande e yettere Allah e émission meɗen mo ganduɗa ko émission mawɗo paaruɗo e rewɓe woni émission Debbo Africa mo ganduɗon ko ɓinguel mum bandiraguel moɗon dewel Sali Dia debbo mañam liidu bano buuɗi sippatoroɓe sippata jaam li heewi waɗon ɗon kala saaha hande kadi en gari ɗo e invité kesso taw kadi ko ɓiɗɗo Fuutankoɓe ko ɓiɗɗo pullo biyeteɗo Aminata Ndiaye jeyaaɗo to Linguére kono mo ganduɗa taw meccal muɗum ko sage-femme sa nani sage-femme noon ko jahowo e banggue e safrirde ko ɗum woni sage-femme donc kanko invité ɗo hande bisimilla ma Aminata Ndiaye. On calminama on juurama yeewiyankoɓe Piindi TV a salminama Sali Dia mi salmini galle o foof. Min calmitima min juurimama Aminata Ndiaye ha weltanama kadi e notago ngo en calmini kadi ɗon ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia haaro to Burkina Faso ardiɓe galle ɓe kawɓe Samba Diop directeur général ko noon tigui joguiniɓe men kabirɗe ɓe ko ma Chéri Ndak ene wonde Ndeye Fatou Massaly ene wonde Ali Fall kamɓe jogui en kabirɗe ɗe kono eɗen gandi kadi sen jooɗima maquillage uji peewi musaraji ndewi lawol ko Allah e maquillage meɗen ko bisbabou en jarnimama ewo Aminata Ndiaye caggal nde calminɗa bandiraɓe eɗen gandi ka Linguére najo mais min jiiɗi andude seeɗa beele ko toon jibinɗa ko toon mawnuɗa kadi ko toon jangguɗa. Eyyi min ko jibinami ko Linguére toon mawnumi toon janggumi primaire am secondaire am e ha dañmi bac puɗɗimi arde Dakar bac addi kam Dakar. Bac adduma Dakar caggal nde garɗa Dakar keɓɗa bac ma beele ka mbaɗoyaɗa orienté Cheikh Anta Diop walla ka jaaɗo mbaɗoyɗa formation école aji privé ɗi. Eyyi min nde dañmi bac nde komi mbaɗɗo directement nde dañmi bac nde tan min métier sage-femme o wonno option am guila gonmi cukalel guila gonmi cukalel mi woni e ɓerdam mbimi so kalne dañ mawnumi ko ɗum kañum gonanmi inchallahu rabbi dañmi bac directement komi mbaɗɗo recherche pour yaade école de formation ji après mbaɗmi formation am. Mbaɗɗa formation ma infirmiére holko tagi guila gonɗa cukalel haqqille ma jaggui jiɗɗa wonde ko infirmiére sage-femme jiɗɗa ko wonde sage-femme plutôt guila gonmi cukalel en fait mi yinno ɓornade mi yinno ɓornade blouse koko weeli kam min blouse blanche et rose o koko weeli kam guila gonmi cukalel en plus min komi neɗɗo mo ganduɗa mi yiɗi wallude yimɓeɓe ɗum nawi kam hen ɗum taki waɗi kam motivé ha jinmi wadde métier sage-femme kisa ha Allah walli kam mi waɗi formation am a paari wonko kalɗa ɗo aɗa yiiɗi wallude yimɓeɓe par ce que mon fof ne andi safrude wona hunde wemde kadi so neɗɗo ala patience o ala jurumo o wawa safrude eyyi beele ko labderago ma tahma wiide aɗa waɗa sage-femme. Eyyi labde mi reedu tahi mi yiiɗi waɗa labde ma reedu e jogade ma patience patience ɗum taki kam wadde métier o par ce que métier o il faut daña patience mbeɗa mbawa wadde médecine mo ala patience jawɗe segde mbawɗo wadde mbaɗo énervé tout le temps wawa wadde médecine o wawa wadde médecine belle formation ne weeɓi formation ne muusi no feewi weeɓani 3 ans mbaɗo dur mais bon mbiyata tan ko won yewtuɓe ɗum an aussi aɗa wawi ɗum wadde a wawi yewtude ɗum par ce que yimɓe tan mbaɗata métier o mbaɗa formation para hen jigo an ka neɗɗo ka joom hakkille aɗa wawi wadde anne ha para mais ne muusi weeɓani vraiment ɗum woni ko wiyete ko oto neɗɗo wi mi wawa yo neɗɗo endu ha para mais est ce que tawi kadi caggal ne neɗɗo laaɓi reedu wadde métier ko wayno sage-femme so tawi a tiiɗani ɓernde est ce que aɗa wawi wadde ɗum ala sa tiiɗani ɓernde a watta ɗum par ce que min premier stage am aussi muusino par ce que wata wadde adopté ko jeeyata toon ko weeɓata in sahaji a waɗat malaise uji walla in sahaji jiileɗa foof ne tawma hen mais après a waɗat habitué petit à petit a yahata ha gowa foof après bokkat hema foof kañum tan wonata wima wonata wima e ko wayno holɗum holko jiita ha ganduɗa waɗata malaise ko wayno yiide ƴiiƴam men walla wayno ko wayno so wayno yiide ƴiiƴam men yiide ñawande en nde ganduɗa woni par exemple les diabétique ne in sa yi ha jiiya ƴiyam ngal nder ne hawni ne waɗi touchant dal in sahaji a woyeten walla
ɓernde ma gese hen walla wawa ɗum memde mbiya sa woni ka baɗo stage mbiya mo gonduɗa o médecin ma walla sage-femme mo gonduɗa o mbiyama yo ara o waɗa par ce que an a wawa wadde ɗum par ce que ɓernde ma hokkanima ɗum taw mais a yahat ha ɓooy andat carrément an waɗi opté métier o te a wawa wadde reculer kasi a naate formation jikku a yawtat tan a ñoƴƴat ɓernde ma tan jawta hen après fof yahat inchallah beele ko sage-femme fof jogui droit nadde bloc opératoire non pour wadde assisté non t'es pas obligé jaaha bloc opératoire par ce que bloc an a waɗani toon haydara bloc opératoire won toon ko médecin ji ɗi an ko bébé addoyde bébé tan nawatma toon taw so tawi ko faate jibingol faate jibingol gesi par ce que minen ko faate jibingol walla kisne waɗe walla hysterectomie genre ɗiɗon ɗum tan nawata amen bloc gesi mais min mbaɗani haydara ala droit wadde hono assisté si aɗum sa welama darɗa toon saɗa jogui cuusal mum ala ko mbaɗɗa salle d' accouchement par ce que sa foti wadde gardement woni jour woni nuit an ala disponibilité ko jahata bloc pour wadde assisté jikku yimɓe rewɓe ne patma salle d' accouchement walla consultation mais aɗa wadde dañi opportunité darde mbaɗa sa joguima temps aɗa wawi wadde assisté bloc ɗum ɗon opération hawa gas ala probléme aga saɗa jogui cuusal mais sa ala cuusal mum c'est pas obligatoire ɓe forçatama pour yawa non parce que ala toon nafoore mom déjà sa yahade pour darda pour yebde tan saw ko woni ko jibinoɓe baɗoɓe césarienne addoyde bébé tan nawatma toon kesi kamɓe mbaɗa occupé malade o an ko après ko bébé o malade o so arti ummimo bloqué joni koye responsabilité o ma woni mais a waɗani obligé gona ha salle beele sage-femme ene wawi kañum goto wallude neɗɗo no jibiniri taw médecin waɗani assisté si minen jibinoɓe rewɓe jibinoɓe salle d' accouchement ko sage-femme uji mbaɗa ɗum assisté sage-femme ɓolo so waɗi complication ɗum ɓuuri gandal ma heɓani ɗon ani médecin ji ɓuuri amen gandal so ɓuuri gandal ma ɗon nen min noddata médecin ara waɗa ko foti wadde ko mais minen ƴetta responsabilité am ko salle d' accouchement ko sage-femme wonata toon à part gynéco so dañi ko waɗata toon genre ɗiɗon guese holko sendi sage-femme e infirmiére d' état e médecin sage-femme ko rewɓe tan safrata ko rewɓe tan kañum haaju mum woni haaju mum ok wadde sage-femme kañum yaari koye banggue debbo tan safrata gorko ala haaju mum ala e gorko par ce que jibinoɓeɓe walla wonduɓe peut être kistuji ɗi walla genre ɗin ko rewɓe dal waɗata occupé kañum infirmier ko safroɓeɓe genre consultation ji ɗi walla infirmier wonɓe bloc ɓe genre ɗi ɗon kamɓe ɓeɗe mbawi wonde bloc opératoire en même temps infirmier bloc ne woodi kamɓe mbaɗa assisté accouchement ji par ce que kamɓe mbaɗate eɓe jogui nafoore e to watte opéré to woni wonɓe consultation médecin ji ɗi noon kamɓe jangde mabɓe ɓuuri wadde grade par ce que kamɓe 7 ans mbaɗata walla 8 ans 15 mabɓe genre ɗo minen infirmier ji e sage femme uji ɗi ko 3 ans woni formation amen te min joɓat pour wadde formation médecin ji ɗi noon a waɗata orienté mais ɗo e Dakar aussi no waɗi école aji ganduɗa ko payante pour médecine ne woodi ɗo e Dakar mais minen sage femme jangde amen haaɗi ko 3 ans kadi sage femme aɗa wawi wadde elle mbaɗa sage femme walla mbaɗa infirmiére d' état mais a wawa wadde elle mbaɗa gona médecin sa dañi bac elle bac mo mbawɗa dañi foof sage femme woni infirmier ya dañi bac tan sa dañi bac tan aɗa wawi wadde formation mais médecin o bac S tan wawi wadde ɗum bac elle wawa par ce que min exemple min ko bac L2 dañmi garmi mbanmi formation sage femme d' état mais médecin o kam ko bac S tan wawi ɗum wadde L2 wawa ɗum wadde L prime wawa ɗum wadde kadi ko fate banggue sage femme woni no mbiɗani ko debbo tan wawi wadde ɗum kadi ko fate banggue rewɓe tan kono tawi ko infirmiére d' état debbo e gorko fon wawi wonde infirmiére d' état mais joni waɗi magnéticien uji ɓe mbiyete ko magnéticien worɓe joni puɗɗo wadde sage femme ɓe mbiyatake sage femme magnéticien ɓe mbiyete kamɓe ok ɓe puɗɗi affaire formation ne yimɓe puɗɗo ɗum wadde joni suka worɓe mais kamɓe mbiyatake sage femme ko magnéticien ɓe mbiyete aɗa andi nane nder haala ma e fuɗɗorde mbiɗa ko jogade jurum e wawdu muñje tagata neɗɗo wonde sage femme walla wona infirmiére walla ni wona médecin kono hande eɗen jiiya e cuuɗi jibinirɗe ɗi taw ko rewɓe ko sage femme uji jiima e rewɓe hono mumen ene jibina e jibingol no wayi musde ene wayi mettude haymo rewani hen en andi ala haali ko dewɗo hen jaa jomum ene mbaɗa jomum maltraité ene gulla jomum ene piya jomum ene pro jomum
ha woni yimɓe ni en mbi ɗum nde mbaɗata nde ene weli pourquoi aɗa wonɗo aɗa wulda aɗa luuha e jibinurgol no wayi muusde ko kalta e ɓeɗon ko tagi hande so tawi en jeehi e banggue yimɓe woɗeɓe ɓe tubakoɓe walla ko wayi noon jitaka no puntu jomum en gartira haqqille jomum hande jomum Allah walli ɗum foof jibine dow jaam kono enen gonta furade jomum aɗa futto jomum woni hen sa wi ɗum ko mbaɗirtani mbiya somo waɗani ni o forcera o jibina holko kalta e ɓeɗon eyyi min puɗɗoton ɗo on banggue tan ko déjà go foof ko jikku mo jogui foof nawata e to liggoyto e aduna gonga go foof mo jikku mo jogui ton jaaɗa foof nawat ɗum woni banggue médecine o woni banggue filiére goɗɗi foof go foof e jikku mum sa dañi jikku moƴƴo ma wadde suka o rewɓe ma walluɓe ma wadɓe assisté foof ha ɓe jibina e jaam mais so woni aussi jikku mo ganduɗa jikku o moƴƴani sa yeehi aussi hôpital ko toon nawata ɗum par ce que go fof jikku mum to nawata jikku to jikku mo neɗɗo jogui galle fof ɗum yaltinte e bedde he joni sa waɗani assisté debbo an debbo dañi musiki déjà galle mum dañi confiance ari hôpital déjà ko jogade yakar déjà ari dañi confiance arde hôpital en plus wirtima yimɓe foof are sage femme ko an sa waɗani mo assisté mi yiyani mbaɗomo assisté aduna min on banggue noon mbiyammi tan ko yo sa dañi ɓernde lamde ma walluɓe en plus kamɓe elles sont reconnaissantes mi jogui exemple ji gassa e aduna e reconnaissance o ɗon surtout ɗo neɗɗo wone caɗele ɗo kala baɗɗomo assisté funtuma fijje ma jalde ma oɗa yejjitta ɗum jamais mi yeehi stage mois d' octobre Saint-Louis hôpital régional to mbanmi assisté debbo goto heewi mais debbo oɗo ɓuuri kam wadde marqué mi andamo o anda kam miɗo jogui iPhone téléphone am o mais ko téléphone o ko ɗum ɗo wonno en verte joni noon min waɗimo assisté sage femme uji foof nde mbaɗamo négligé genre ɗiɗon min mbanmimo assisté hawdeñi o manduno toon sage femme goto mi jogui numéro makko o noddimo o wimo min de won stagiaire goto mi jiinomi toon mais mi anda inde nde omo jogui téléphone makko waɗi kooko verte darnami yirinomi namdoɗa kam numéro makko mbeɗana kam sage femme ari namdi kam mbimi ɓen ala problème toute façon min mi andama par ce que ɓe mbaɗmi assisté ɓe ɓe keewi peut être ma mi andu wenmo numéro am o noddi kam den bale saw mi pari stage presque no wi janggo miɗo hoota nden o noddi kam wi kam yomi ar galle makko garmi galle makko kam comti kewɗi ala ko wonnani kam o wi kam ko mbaɗanɗa kam on jour ko mi yejjitta ɗum ha mi maayi gonga anda kam mi andama mais ɓe gandumi ɗo mi foof ɓe darani ko an mi andama mais fuɗɗo yiidema an waɗi kam assisté ɗum tekki ɓe mbiyat mbiyanmi sage femme uji mbatta hakkille e rewɓe e ɗum c'est ça hay sa woni e douleur hay sa woni a wondani sago ma aɗa watta hakkille ko neɗɗo haalata ɗon ɓurɗa wawde teskade foof ko moƴƴi e ko boni foof ma teskito yo yimɓe mbatta hakkille e garoɓe jaggaɓe hono hoorema walla cousine ma walla mawne e foof sa jaggi hono hoorema tan a watta ɗum ko muusi wallahi watta ɗum ko muusi surtout gonɗe e ɗiɗon étaji beele e cuuɗi keblorɗi ɗi ko wayno centre formation uji ɗi aka ko fate e banggue médecine ɓe pota wawde subtade yimɓe jikkuji mumen taw wona e gandal ngal tan par ce que min mi meeɗi hebde ɗum ɗo goto ha joni waɗi kam marqué mi sellani jaami hôpital nanmi e salle accouchement pourtant min hooram mi garwani mi waɗani kono ene hawni ko toon ɓe nawi mbaɗa waɗana perfusion par ce que saluji hen saaji so heewi toon ɓe nawanma tant que debbo kono mboɗo yiya debbo ne garwi saram médecin o no waɗatamo ni ko médecin ni on kay ko docteur hoore muɗum ko debbo hono makko kadi wona gorko nen waɗirtamo maltraité ni min fo e wondude douleur jejjinmi ko gondunomi ko mbi min so mboɗo won joguino téléphone ni ɗo gonmi ɗo mi filma ko musimi Allah waɗi hawo jibini ko funeɓe ndeysaan o arto letti saram o wi kam ala ndiyam dokka ham ƴettumi butel goto kiren joguinomi tottumon affaire o noon musimi ha butte mbimi beele cuuɗi cafriɗi ɗi ɓe pota wawde ƴewde yimɓeɓe soɓe kebla ɗumen e jikkuji mumen par ce que oɗo ne jogui gandal ko gongo on wawi wadde assisté debbo ha jibina kono no waɗir ɗum assisté ni moƴƴa ko hunde nde ganduɗa haadi ko hewɓe no guuri ɗum e nder cuuɗi jibinirɗi ɗi te jiita ɗum tan koye Afrique jiita ɗum tan koye neɗɗo ɓalejo tan kay donc ko hunde nde ganduɗa ko hunde hamnide no fewi so tawi en gummima toon eɗen paye ko fate banggue cancer par ce que eɗen gandi ko gonga rafiji ne keewi kadi neɗɗo ala fof ko refete hay kono banggue cancer o debbo ne heeɓa cancer gorko ne heeɓa cancer kono ko fate cancer du sein e cancer col heewi hebde tan ko debbo surtout cancer du sein o holko heewi addu ɗum heewi addu ɗum ko par exemple
premier toɓɓal ngal ko rewɓe mbaɗani allaitant non allaitante woni ɓe muynita jojo fof muynitaɓe ɓen heew miɗa wawi wiide célibataire genre ɗo mais wiyete tan ko femme non allaitante wonɓe rewɓe muyninaani no feewi mo jojo heewani cikki tan no muynani jojo fof on ɓuuri yawade eyo on ɓuuri yawade cancer du sein addata ɗum ko wuri ko heewde ko ɗum ɗon mais cancer du sein o neɗɗo ne wawi ɗum rentade yaw ɗum safrude peut être so yawi ɗum tinde yawi ɗum tinde ɗum woni yimɓe ne jangguini miɗen jangguine ko wiyete ko autopalpation par exemple daroɗa e darogal ma ɓorta conci ma daara indi ma sawɗi poti déjà saw kanƴi poti après mbaɗa ƴetta junggo ma no wiyete kadi endu ndu mbatta palpe ndu ƴetta junggo mum mbaɗa caggal hoorema hoƴƴude ndu jagga to mbawa wadde ƴetta junggo ma ngol wongo mbawa wadde palpe woni wadde palpe ko wonde aɗa mooma waɗa par cercle e mooma dara so watta so tawi ala bulgoto ala bulgonɗo nder ɗum ɗon anne wallitma ƴawa andude sa waɗa wonde cancer walla sa waɗi sentir hunde a wawi yaade hôpital nara ko ɗum woni en plus aɗa wiya aɗa waɗa mbaɗa test o tous les 6 mois kala debbo ne foti yaade waɗa test o tous les 6 mois pour andude mammographie ɗum wiyete mammographie pour mbawa andude saɗo wonde majjum walla wonda te ko ɓuuri hen heewde mboɗon nana octobre rouge par ce que won sihilam goto nan toon ɓe kewi wadde ɗum ɗo ko rond point JVC te heewi wonde ko gratuite kala hitande mbaɗa ɗum mboɗo sikki ko yidde wallude bandiraɓe ɓe mais so tawi wona octobre rouge ene woodi so tawi pour yaade hôpital uji pour wadde mammographie beele ko gratuite walla ko hunde nde ganduɗa ko ma joɓa non ko ma joɓa mammographie ne séri c'est ça 40 000 comme ça mi anda prix o exact mais ne yettima ɗon mais so woni octobre rose ko gratuit ɓe mballa rewɓe mbaɗa ɗum ɓe mballa rewɓe ngara mbaɗa test o ndaara sawne wondi hen walla wondani hen beele so tawi aɗa waɗa palpe indi ma woni ƴewtade kala caggal lewru ko lewru fof walla ko caggal ne jiiɗa ellaji ma ha ellaji ma joofi walla ko avant sa yi ellaji ma ha pari haɗi joofi tan nden mbawata wadde ƴewtade affaire o beele bul mo tawɗa nder fof tawi ko bul tawɗa toon walla ko wiyete noture beele wawi wonde tan ko cancer walla ne wawi wonde kis walla ne wawi wonde goɗɗum ne wawi wonde goɗɗum an sa waɗi ɗum sentir tan an woni a anda a waɗi sentir hunde mais anda ko ɗum woni ɗum mbiyeɗa noon ya hôpital kam médecin ji maɓe gandu ko ɗum woni après mbaɗa traitement o so woni traitement o ne heewi ne wawi wonde chirurgie ɗum woni mammectomie endu taƴete taw hankadi woɗɗoyema ɗum woni chirurgie no wawi wonde taw ko mataw ɓooye ɓandu e woni duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati gesi beele yawata muusi holko tagui jomum wonde muɗum duuɓi taw wawi wonde mum lebbi e duuɓi taw musani a tinata par ce que ko cancer hoore mum cancer hoore mum évolution o ne wawi yaade lebbi ha e duuɓi est ce que wone ɓe ganduɗa ƴawa ɗum yiide wone ɓe ganduɗa ƴawata ɗum yiide ko noon cancer o yaade wonɗo heɓata so tawi a yawi ɗum yiide exemple heeɓima taw ko quelques mois tan aɗa wawi yaade sa yeehi ene wawi induma wasa taƴede cafreɗa ha sere tawa oppiraka won hen ene wawi oppiré taw induma taƴa kono wonɗo yettoro ala ɗo mbawɗa wadde sona induma taƴa ɗum taki ɗum ɗon traitement o waɗi varié ne wawi wonde mammectomie ɗum woni endu taƴe ne wawi wonde chimiothérapie ne wawi wonde weɗede médicament ji foof traitement o dal ça dépend et to degré cancer o to foti to yetti ton traitement waɗat dépendre eɗen kewi yiide cancer du sein so tawi waɗi ha tampini jomum heewade comme genre ñawande ni te enen ko jiiɗen hen ko foof jomum heewani hen dadde par ce que ɗen jeeyi joji fof e réseaux sociaux ji wiye jomum yo waɗane ket par ce que heeɓi cancer du sein wonɗo yette muɗum beele wondi ko traitement woni seeri ha ɓurti walla traitement o weeɓani no feewi kam haalde gonga ɗum taki ɓeɗe mbiye rewɓe kamɓe ɓeɗe cafroɓe ɓe gandito ko traitement o no wayi ɗum taki ɓeɗe ballita rewɓe yoɓe gara mbaɗa test uji ɗi gila ko law ɓeɗe mbasa yettade phase finale uji walla complication ji ɗi genre ɗi ɗon ɗum taki ɓe jawa waɗ mbiye mbaɗa sensibiliser rewɓe yoɓe jaa hôpitaux ji ɗi ɓe mbaɗoye test mammographie o pour ɓe daara cancer du sein o sa waɗi jogui cancer walla ala cancer du sein so dañi après waɗa traitement mum
so yawi ɗum ɓuuri par ce que traitement tan ne wawi ittude cancer o so woni woɗɗo yaani no fewi woɗɗo yaani no fewi wonko kalɗa ɗo mbiɗa cancer du sein heewi heɓde komo heewani muyninde mais beele ne wawi heɓde mo meeɗa muyninde comme genre neɗɗo mo meeɗa resede ne wawi heɓde mo muynani mo meeɗa muynide meeɗa resede ɗum tan mbimi heɓa ɗum eyyi ɗum tan mbimi isaji mi puɗɗirimi célibataire ha ɓoyi mbimi non allaitante aussi est ce que mo muyninani ɓen ɓuri yawade jojo foof c'est à jeune fille ɓuuri hay yawade kamɓe ɓuuri yawade cancer du sein o Allah jarama a jarama Seydi Ndiaye mboɗo sikki tan bandiraɓe paami ɗon hankanti en puɗɗima woɗɗoyde yewtere kono eɗen mbawi memde seeɗa e cancer du col cancer du col ne holko heewi addude ɗum beele debbo mum resaka ene daña cancer du col walla debbo mo meeɗa jibinde ne heɓa cancer du col walla debbo mo ganduɗa jibini ko lawol goto walla laabi ɗiɗi ne heɓa cancer du col walla ko debbo mo ganduɗa ko jibinowo jojo foof ko nefowo heewi heɓde cancer du col eyyi cancer du col kañumne ko cancer mo ganduɗa aussi ne heewi e Sénégal surtout ne heewi ɗo tep heewi ɓuuri yawade ko rewɓe ganduɗa ɓe jibini ɓe jiptini woni multiparoɓe nefoɓe ɓe hen cancer waɗa kolo tawat ko waɗi fragile ɓen ɓuuri yawade cancer du col o ɓen ɓuuri yawade cancer du col sen are jomum hol signe jomum yiyata cancer du col ne waɗa saignement déjà taw ko ƴiƴam eyyi saɗa yaade joom galle ma aussi ne waɗa saignement taɗa wonde joom galle nden ganta aussi taw a yiyani ellawju ma waɗani hunde tan jiya ƴiƴam ɗum waɗe ko signe uji mum aussi pour maɗa ɗum traité aussi walla pour traitement o aussi ne wata waɗ traité aɗa darat ɓe mbaɗat coloscopie ɓe daara saw cancer o yahani e organe uji voisinage uji ɗi kono par exemple trompe o yahan trompe uji to walla yaha utérus to walla yaha to organe voisinage uji dal saw kolo saw affaire o waɗani dispersé so waɗani dispersé ɓe mbaɗa ɗum ɗo no wiyete kadi ablation du col après ɓe taƴa col o ɓe taƴa col o woni hankkada wonta jibini non ko non utérus o woni affaire jibinirgol col o noon ko pour holɗum col o ko kañum wonata col o ko yeeso utérus woni kañum ko toon cancer du col kañum ɓuuri heewde cancer du col ɓuuri heewde nanede cancer aji keddiɗi ɗi so col o taƴama aɗa wawi continue wuurde aɗa wawi continue wuurde joni so woni memi noon organe uji voisinage uji ɗi ko waɗat complication pour wadde traitement o par ce que déjà ne wawi yaade banggueji foof heewani dadde jomum heewani dadde ɗum taki ɓe mbiye aussi yoɓe jaah ɓe mbaɗoy test o cancer du col pour ɓe ganda tous les 2 ans ɗum kadi ko tous les 2 ans jomum foti ɗum wadde pour mbawa ma jaaha mbaɗenɗa échographie je coloscopie wiyete jaaha mbaɗenɗa ɗum tous les 2 ans pour ganda mi waɗa sensibiliser rewɓe ɗon ɓe jaaha tous les 2 ans hôpitaux ji ɗi mbaɗa coloscopie o test o ɓe daara so ɓe gondani cancer du sein pour mbaɗa ɗum prévenir ɓe jawa ɗum safrude woɗ ɗum wadde déborde woɗ ɗum yaade e banggueji goɗɗi par ce que wonɗo yettoro tan hankkadi jomum ne waɗi sauvéde donc c'est important ko ɗum woni ko mbiten gandal ko nafoore ɓolde min beltima kadi Aminata Ndiaye ha tan ko suka fuuranke par ce que a nani wiyama fuuranke han ko suka pullo faade kadi e banggue infirmiére walla no tan banggue sage-femme d'état ko par ce que ko banggue cafro kadi eɗen gandi ndeysaan wiyama métier ɗe fof ne moƴƴi kono kadi ko métier ngal ganduɗa Allah ɓuuri yidde par ce que safruduma sellani wona hunde wende non a dañat hen baraji Allah kadi yomma hen donc eɗen gandi weeɓani hol konngol beddotoɗa sukaɓe en tant que suka hol konngol beddotoɗa pour conseil ji en tant que sukaɓe janggoɓe ha para jangde mumen taw ganda holko jiiɗi wadde waɗat conseiller sukaɓe rewɓe tan debbo ne moƴƴi gorko ne moƴƴi ko rewɓe worɓe mbawi nafde ko rewɓe mbawi ɗum nafde hande oɗo to debbo gorko dari fof debbo ne wawi ɗum darade wallahi gonga affaire o ko gëm tan e yidde motivation tan a yahaten mbaɗen mi sensibiliser sukaɓe rewɓe ko yoɓe janggu soɓe janggui instant o min jogui yimɓe ala suko neɗɗo so woni suko ala ko dañi ko wona jangde so janggui ko dañi ko ha paari so yiiɗi wadde sage-femme o médecin o foof médecine o e foof ne yaaha par ce que to rewɓe goni
rew médecine o ɗo ko rewɓe e worɓe fof jeyta nder hôpitaux ji ala worɓe tan ala rewɓe tan kam fof mbaɗen sensibiliser aussi e maladie ji ɗi woni cancer du sein et cancer du col de l'utérus ɓe jaaha ɓe mbaɗoya test uji ɗi de temps en temps pour ɓe mbawa andude koɓe gondi mbaɗa bilan o ɓe ganda fof comme ça so woni ne wondi hen jaawa ɗum safrude sa wondani aussi paɗa kadi durée o après mbattoya ala ko bonnantama gonga seydi Ndiaye Allah jarama konngol ma mbaynu ngare gudden yewtande ha saha goddo a jarama e mi salmini mon kam onon fof mi salmini Diallo mi salmini Tata Sali Dia mi salmini galle o fof mi salmini aussi Linguère naɓe e nena men baba men yimɓe galle ɓe fof mbaɗɓe kam ɓe soutenir kamiraɓe ɓe fof mbaɗi kam soutenir ha mi ari ɗo mi gila dañmi bac ha joni haydara Moussani miɗo haalde gonga kam fof mi darni kam miɗe salmini mon no fof mi yetti mon Allah yoɓ moƴƴere salmini mi galle Allah jarama Seydi Ndiaye a weltanama eɗen gandi kadi yewtere nde kadi ma wot ko nafti bandiraɓe par ce que eɗen gandi woni kewnen wiide cellal woni afangalu non en moƴƴo tawde mbiɗen ko Debbo Africa e kala saaha eɗen gadda ɗo kono nafa rewɓe ene sikki rewɓe nani ko kalɗa ko kadi mo mbatten haqqillaji yoɓe mbad jojo fof eɓe jaaha e mbaɗoya testuji mabɓe yoɓe jaaha jojo fof eɓe ƴeewri ko ɓallidinde tawno cancer o hande ne tampen rewɓe guila e ƴendi ɗi hay kolluji hay fof eɗen ñaagui Allah tande Allah dandata hen danda hen kala juuɗo Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Piindi TV kala ko feewe yewtere nde ko Allah subhanahu wa taala o ngakken fof ko enen kon wonani ko ɓuuranen ha saaha goɗɗo kadi invité goɗɗo Allah jarama on jarama